بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ثم يستلم الحجر ويخرج إلى الصفا من بابه فيرقاه حتى يرى البيت ويكبر ثلاثا ويقول ما ورد، ثم ينزل ماشيا إلى العلم الأول، ثم يسعى شديدا إلى الآخر، ثم يمشي ويرقى المروة ويقول ما قاله على الصفا، ثم ينزل فيمشي في موضع مشيه ويسعى في موضع سعيه إلى الصفا، يفعل ذلك سبعا، ذهابه سعية ورجوعه سعية. فإن بدأ بالمروة سقط الشوط الأول، وتسن فيه الطهارة والستارة والموالاة. ثم إن كان متمتعا لا هدي معه قصر من شعره وتحلل، وإلا حل إذا حج. والمتمتع إذا شرع في الطواف مضغ التلبية. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O jantani en ɗo ko heedi kon e gaynugol wanngagol ngol. En anndi e darsu men feƴƴuɗo, o yewti en ko honto on tigi naatiranta Makka. Si on tigi naatira Makka ka ɓuri toowirde ɗon. Si on tigi hewti ka suudu Kaaba, ka juulirde suudu Kaaba, yo naatir dambugal wi'eteengal Baabu Bani Shayba. No fof en jantino wonde ko non Nelaaɗo gerdunoo, kono yarni ko gerdunoo non ko ɓay haray arɗo o ko non gerdata, kaa ko ɓay ko ɗon ɓurnoo mo newanaade, ko telen ɗon o ardunoo. Yewtuno en, so on tigi o yi'i suudu Kaaba ndun, no woodi ko wowlata, en jantino wonde ɗum ɗon, no haala no jokki ɗum, si tawii no woodi ko on tigi wowlata, so o yi'i suudu Kaaba ndun, on du'a ɗon ka o tabita. Sifani en ko honno on tigi wanngorta. Wanngagol ngol fow ko fuɗɗetee ko ka hayre ɓaleere, ko ɗon o fuɗɗorta, o ara haa o fettindira e mayre net. O sifanno en wanngaango haa o gayni few, haa on tigi juuloyi darɗe ɗiɗi ka ɓaawo darorgal Annabi Ibraahiima. Si on tigi o wanngike laabi ɗin jeɗɗi, o yeetno en tatiiji ɗin ko yo on tigi ñekku, ɗum ko yaadu uuyundu, kono hara kile ɗen no ɓattondiri. Nayiiji ɗin, o yaha yaadu woowaandu ndun. So kala wo ka o hewti Hajarul Aswad on, so heɓi feere ko yo lunno hayre nden, ma o meema, ma o sappo. Kala ka o hewti Ruknul Yamani ɗon kadi ko yo meemu ɗon, wonaa yo lunno, ko yo meemu. Yeeti kanko on tigi waɗu suudu Kaaba ndun futtu nder, wattira ndu ka senngo makko nano. So on tigi timmini laabi jeɗɗi ɗin, ko yo juulu darɗe ɗiɗi. So heɓi feere ka halfa Maqaam Ibrahim, yo waɗ ɗum. Si naa non ka heɓi feere wo e juulirde nden. So salmini ɗen darɗe ɗiɗi, ko honɗum heedi ɗon? O wi'i ɗo, "Summa yastalimu al-hajara." So gayni juulgol darɗe ɗiɗi, feere wo, yo artu kadi haa o hewta ka Hajarul Aswad, o jogito hayre nden lunnoonde, si tawii no newi, si wonaa ɗum, o waɗa junngo ngon o meema, si ɗum ɗon kadi newaaki, o sappo, o wi'a, "Bismillahi, Allahu akbar." O fokkita non yahugol Safa. So o ari, o memi hayre nden, o wi, "Wa yakhruju ila Safa min babihi." O yalta ɗon non, o yaha Safa. O andi hari, Safa e Marwa ko yaasi juulirde nde woni, ko ɓaawo juulirde. Juulirde suudu Kaaba non, on tigi yaltay fes, o yaha non Safa e Marwa no ɓaawo ton. No ɗon no wi'a, no ɗon dammugal wi'e Babu Safa, o wi min babihi. Ha on non ko yetiti ko e Safa. Dambugal Safa ngal, yo yaltir ɗon. Wali o yaltiroygol dambugal wongal goo, Babu Marwa ma Babu goɗɗo goo, dambugal Babu Omra, o takkoyo non ha o artoya Safa ga. Ka ɓuri ɓattorde Safa ɗon, yo yaltir ɗon. Ɗum non, ɗum ɗon fof wattirama joni ka nder juulirde. Kono no waɗi modification ji goɗɗi goo, wonɗi ɗon kadi na, no waɗi laabi ka rewete fii ya hewtoy Safa. Joni no Safa no waɗi nokkeeli, no waɗi Safa ley. Hara ko ka ley, nde, leydi ley, hara ko ɗon yarata Safa e Marwa. No waɗi Safa fewndo e no feppondir ɗon e yaasi. Goɗɗo goo no ley, goɗɗo goo fewndo juste, fewndo yaltugol ngol. No waɗi Safa goɗɗo goo ko dow, goɗɗo goo ko sengo dow ɗon, goɗɗo ka sathu dow. No fo hara no woodi laawi kon to rewata, sa rewi ɗo ko fewndo ɗo yaltoyta, sa rewi ɗo ko fewndo dow, sa rewi ɗo ko ley, sa rewi. Almuhim ɗo joni ko fewndo ka faalɗa wangorde ɗon, yaade Safa e Marwa ɗon. Dambugal naɓowal ma ɗon ngal, ngal yaltirangal ɗon. O wi, "Fa yarqahu", on tigi ƴawa e hoore Safa. Ɗum ɗo joni ngol ƴawgol ɗon, si tawi ko ley, ɗum ƴawgol ala no feppi yetti. Si ko dow men, si ko dow dow men, heddi fewndo, juste fewndo yaltugol ngol, hara ko feppondir nder ga e yaasi on. Ɗon no waɗi, no waɗi ka towti seeɗa. Ɓe acci fello ngon, batte fello ngon ɗon seeɗa. Ɓe waɗi ani kaaƴe wonno ɗon ɗen tigi, tigi, tigi. Ɓe acci batte majje ɗon, ɓe waɗi vitrije. Sa ari a yiyay ɗe. Ɗon on no towti, ɗon on tarqa, ɗon on a ƴaway seeɗa. Kono ko lutti kon fof, ƴawgol ala. Ko waɗi fof, fof na e fello. Wala kulli on tigi yaw ha o anda o hewti ɗo on o zone ɗo ko ɗo wiyete Safa. Woni ko ley, woni ko dow. Andi ɗe ɗo dewe, e watte ɗum wona suudu Kaaba ndun, ma Safa e Marwa. Ley muɗum, fewndo muɗum ɗon, sengo dow mum ɗon, ha hewtoya ka duule dow, ɗum ɗon fof ko konti ko gootu. Ɗum waɗi, si aggindirama ɗo ha woni 15e étage, sa yahoyi dow ton, a ari ha tawa fewndo ɗon ka daɗiɗa ɗon, fewndo ɗon, ley mum ɗon direct ko Safa, wonti a ƴawi Safa. Si wattama kadi kaalji goo ley, hay si waɗama kaalji 10, si ari a sori, tawi sengo dow ma ɗon, fello Safa ngon woni sengo dow ma ɗon direct, to konti a woni a ari e hoore Safa. Sigala ko ley Safa wonɗa, kono ko konti, mo konti mana a ari Safa. Marwa on kadi ko wono non. Ko noon suudu Kaaba ndun. Suudu Kaaba ndun joni étage ji wonɗi ɗon ɗi, wonno wiyete Waqful Malik. O waqfu on ɗon joni sa ƴawi dow ton, dow, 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 ka montre on woni ɗon. Fayda hara suudu Kaaba reena, hara suudu Kaaba no wa ma wa hewta hay o téléphone ɗon janɗude. Mi maana ɗon sa woni a fewti suudu Kaaba ndun ni, ko weeyo suudu Kaaba ndun fewtuɗa. Wona suudu Kaaba ndun direct. Se maadi suudu Kaaba ndun ley, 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 ley. Kono ɗon ha hewtoyi ka asama jeɗɗaɓo. Ɗum ɗon fof ko fewtuɗa o madama, ko fewtuɗa ɗon. Ɗon on ko weeyo suudu Kaaba ndun, ɗum ɗon ko konta ko e suudu Kaaba. O wi hatta yarqa, fa yarqahu hatta yaral bayta. O ƴawa ka hoore fello, ha o haynoyo suudu Kaaba ndun. Ɗum ɗon no waawi e jonɗe goo, no waawi hara on tigi no yiya suudu Kaaba ndun. No waawi e jolɗe goo tawa fewndo ɗoo ni tawa maadiiji no woodi hara a reenaa suudu Kaaba few. Ala kulli naa bee yi'a suudu Kaaba ndun. Si tawi a reeni suudu Kaaba ndun, fa biha wa ni'ma, moƴƴi. Si tawi a reenaa suudu Kaaba ndun, few tun ko tawata ko ɗoo ko suudu Kaaba ndun woni ɗoo. Si kala maadi no heedu ma hakkunde ma e suudu Kaaba a reenaa. Kono pellet ɗoo jooni si maadi ndin ittaama ɗoo jooni tawi a fewti suudu Kaaba ndun, on tumaati so a ƴawii tawi ko non on position ɗon wonɗaa, wa yukabbiru, on tumaati on tigi habbira. Thalathan, laabi tati, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa yaqulu ma warada. O wi'a ko joli kon, ko joli kon, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahdah. On tumaati o du'oo ɗon ko faalaa du'aade, hara mo towni juuɗe makko ɗen ni, o waɗa ɗum ɗon laabi tati. Sabu no woodi ko o diwi ɗoo kanko o addaali. Si on tigi arii haa o yaltii, o gaynii wanngagol ngol, o meemi on hayre nden ka suudu Kaaba. O arii, o fokkitanii Safa, so arii haa ɓattike Safa, yo wi ɗon, "Nabda'u bima bada Allahu bihi." Laar ko ɗon o maako ɗon. "Nabda'u bima bada Allahu bihi. Inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah. Faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim." O wi'at non non so ƴawa non e hoore fello Safa ngon. Sabu ɗum ɗoo fof ko sunnaaji, fii on tigi waɗaali bonnataa hajju makko ngon, kono non so on tigi waɗi ko ɗum ɓuri moƴƴude. So ƴawi non hoore Safa, o janngi o du'a mo wi'ɗen ɗoo naane, thumma yanzilu, on tuma tan o cippoo e fello Safa ngon, o fokkita Marwa. Maashiyan, tawa ko o seppoowo, ilal alamil awwali, faade e maande aranere nden. No waɗi maandeeji ɗiɗi hakkunde Safa e Marwa. Ko Safa on ɗi ɓuri ɓattorde. Woɗɗa, a cippoto Safa, yaha seeɗa tun tawa a hewtii nden maande. Ɗin maandeeji ɗon, maande aranere nden e ɗimmere nden, ɓe waɗi lumière ji ardindirɗi ni, lumière ji juutuɗi ɗi. Ɓe waɗi ɗi haakooji, ƴetti ɗoo ni, tuggiri, naɓi haa ni, yehi haa yeeso kadi waɗi sifa ɗum. Jooni hakkunde ɗin ɗon maandeeji ɗiɗi, hakkunde ɗin lumière ji haakooji ɗon ɗiɗi, worɓe ɓen ko yo ɓe gundu, fayda ko embugol dogugol. Ko dogugol ni no wi'irɗen raml, noon tigi gertano ɗiya wanngagol ngol ɗiya tati arani, ko ɗon o gerta ɗon kadi ko fayda konti dogudu, kono yani ko cile ɗen hara no ɓattondiri. Ɓorde ka o hewti e o nde maande ɗo, ɗum ko lumière ji haakooji ɗin, heewi e ɗiya lumière ji haakooji ɗon, ɗon ko yo gundu ɗon. O wi, thumma yanzil, o cippo Safa maashiyan, himo yaha yaadu woowaandu ndun, ilal alamil awwali, haa e maande aranere nden, thumma yas'a shadidan ilal aakhari. Refti o yaha non yaadu sattundu. Sa'yu ko yaadu gundugol, o gunda ɗon gundugol moolanaangol, hakkunde ɗon e hewtoygol kadi ndeya maande ɗimmere. Si o feƴƴii nden ɗon, summa yamshi, on tumaati o yaha non yaadu makko woowaandu ndun. Ɗon ɗo ko gorko. Amma sonnaajo on, kanko fow hay ɗon naa yo gundu, naa yo dogu. Kanko yaadu ndun fow ko yaadu wooturu. Ɗon non sonnaajo on dogugol ngol haray no sattani mo senngo goo, ko ɓuri wonande mo sutura, ko anngal yeƴagol ngol, ko ɗum ɓuri wonande mo sutura on. O wi, "Wa yarqa al marwata." Marwa kadi, no wi'irɗen Safa non, ko non Marwa wa'i. Si tawi ko fewndo niveau leydi ndin ɗo, nder on e yaasi on ara no feppi, si ko ɗon haray, ɗon kadi no towti. Ɗon kadi ɓe acci ɗin maandeeji haa jooni. O ƴawa e hoore Marwa. Ma o ara haa fewndo Marwa on. Si ko ley o sori, si ko dow o ari fewndo hoore Marwa. Wa yaqulu, ma qalahu ala Safa, o wowla ɗon kadi ko wowluno kon e hoore Safa. Ɗon ko wonno, ko ƴawno Safa, e wino, o wi, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdah." O wi'a ɗum ɗon kadi Safa, e Marwa ɗon, hara mo towni juuɗe makko ɗen, o du'o. Ko Allahu taaginani mo yo du'o wo. Ɗum ɗo fof ko si newike. Ara e sa'iji goo, tawa on tigi wawata daragol ɗon, o neeɓa ɗon. Ko waɗi hara e ɓiƴoyi ko bugondiro. Hara no wawa ndiyan wonɗan e ilde. Alaa ka daroɗa few. Na ɗon kadi yonti lorru yimɓe o haɓɓito be o daro ɗon, o forsa yimɓe ara ɗum kalo ɗon, embouteillage waɗa yimɓe goo ɓiƴo ɗum ɓe tampa ɓe sonjo. Na ɗum, ɗum haray yon tigi towno juuɗe makko ɗen o du'o ɗon haray mo yaha. Haray mo yaha himo du'o. Koko newi o, na yon tigi wi o waɗay sunna on fi tampingol yimɓe ɓen. Wano lunnagol hayre nden, ko wiɗen ɗo kon, si tawi no newi, yahu ha jogitoɗa hayre nden, ɓattoɗa lunnoɗa. Ɗum ɗon, si ko fewndu hajju tigi, fi awajil hajj, mustahil wawa wonde. Wawa wonde haray ko, yani, bugondiro ɓiƴoyi ɗum kadi, a yahi woɓɓe no ronde yimɓe ka hoore weeyo, ɓe bugondire ka hoore weeyo, yimɓe ƴawi hoore tippe balaje yimɓe ɓe ɗumanno. On nano woni ko haniri, na ya waɗu ko harmi kon fi waɗugol sunna. Lorrugol yimɓe ko ko harmi. Ɓiƴugol yimɓe tampina ɓe, yiya ɓe, Nela sallallahu alaihi wasallam kan no Umar o wi an iɗa jogii doole. Wota ɓiƴu yimɓe ɓen ɗo fi hewtogol hayre nden. Si tawi newanike ma hewtogol hayre nden, jogo hayre nden lunnoɗa nde. Si newanaki ma, eɓɓu. Sappo hayre nden, e habbira feƴƴa. Ɗo kadi ka daragol e hoore Safa ɗon ma hoore Marwa ɗon waɗa du'a, ko non woniri. Si tawi yimɓe ɗuuɗa wonu sera, etoɗa ha wona sera tawa a lorrata, a lorratake, waɗa du'a o. So wona ɗum, si tawi wawa, newaki fes, waɗu ko newi kon, jokka laawol ma. Wi thumma yanzilu, refti o cippo non. Wa yamshi, o cippo e hoore Marwa. O fokkitana Safa joni. Joni ko artugol ngol ni. O yahi. Ka artugol, o wi fa yamshi fi mawdi'i mashihi. O seppa nokku ka o seppuno ɗon. Ka o yaaruno yaadu, andano ɗum na doggugol. Ɗon kadi o warra non ka artugol. Wa yas'a fi mawdi'i sa'yihi. O gunda nokku ka o gunduno ɗon, ka o gunduno ɗon ka yaagol. Ɗum ko hakkunde mandeji ɗin ɗiɗi. Ɗon ko o yahayno ɗon ngon o gunduno gundugol, fayda ɓattingol dogugol. Ka artugol ka so hewti ɗon kadi ko non o gerdata. Ka lutti ton, no o yarano non, ko non o yarata. Bi maana ko yo waɗu ka artugol, ko o wanno kon ka yaagol. Ko ɗum o faala wiide. O wi, "Ila Safa," himo artude Safa, "yaf'alu dhalika sab'an," o waɗa ɗum ɗon laabi jeɗɗi. Ko Safa o fuɗɗori, o immoto o yaha Marwa. E nokkeli goo ko yo yaaru doy, nokkeli goo ko yo gundu. Si mo iwtode Marwa kadi o arta ɗum kadi ko wano non. So hewti Safa, o fokkita kadi o yahita kadi Marwa. So hewtoyi Marwa o waɗi ko watte kon, o arta kadi Safa. So arti Safa kadi o hotta kadi Marwa. Ko non o woni e yaade, o non o woni e gerdude. Mo jindude hakkunde ɗon. Dhihabuhu, yahugol mo ngol, iwgol Safa yaha Marwa, sa'yatun ko yahande. Kontama go'o, ko shawt, ko lefol. Wa ruju'uhu, artugol mo kadi sa'yatun, ko yahande, ko lefol go, ko lefol ni fonti yahi, artugol kadi ko lefol go. Mi atake joni yahugol ngol e artugol ngol fof ko lefol gotol ɗon ko gotum. No woodi e zahiriyankoɓe go yaruɓe non. Mi sikki Ibnu Hazm kanko non ko yaaro wi, ko ya yaw ha hewtoya Safa, iwa Safa ya hewtoya Marwa, arta ha hewta Safa, non wi'e go. He, ɗum ɗon ko sonja haray de, batti ɗum ngol konngol ɗon ngol jiccina. Si a iwi Safa, a yahi ha a hewti kadi Safa ko ɗiɗi kontete. Waɗi yaadu ma ɗum ko go'o, artugol ngol ko ɗiɗi. Fa in bada'a bil marwati, si o fuɗɗori Marwa, en wi ko selli kon ko yo fuɗɗor Safa. Si tawi no o yahi o fuɗɗoroyi Marwa, sakata ash-shawtu al-awwalu, haray lefo arano on boni. Joni o yahi o iwroyi Marwa ga. O darike ɗon, o annike ɗon wadde sa'yu. O jangi du'a jangeteɗo on. O arti o hewti Safa. Ɗum ɗo ko nil, ɗum ɗo ko zéro, haray compteur o markali e hunde. So iwiti ɗo noon Safa, o hotti Marwa, wi'e noon woni go'o. Ko ɗum ni sawtu arano on, o kontatake ɓay o weñu. O fuɗɗor ka sakkitoroyte toon. Joni haray konko iwi Marwa ɗon, o arti ha Safa, ɗum ɗon woni seppugol tu. Ko tuma o iwtoyi noon Safa, o hotti Marwa. Konti ɗon joni ko hotugol, kono ko ɗon woni yahugol aranol ngol. Ngol artugol nane ɗum hari ko mere. Ɗum ɗo ko ni woni ko haniri. Ngol yahugol ɗo hakkunde Safa e Marwa, yahande hajju, ɗum ɗo ko tugalal e tugale hajju ɗen, ko ɗum ɓuri sellude e konngudi karamakoɓe ɓen. Ko ɗum Imam Malik e Imam Shafi'i e Imam Ahmad wi ko rukun. Imam Abu Hanifa e Ahmadu fi qawli, kamɓe ɓe yini ɗum ko wajibi, koye waɗɗiɗi ɗin wona e arkanuji ɗi jeeya. Kono ko selli kon koye arkanuji ɗin, sallallahu alaihi wasallam maaki, "Is'aw fa inna Allaha qad kataba alaykumu sa'ya." Hadis Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Yahe, yahe hakkunde Safa e Marwa." Ɗo ko yamirore. "Wal amru yaqtadi al wujuba illa idha wujida sarifun yasrifu anil wujubi." Yahe, Allah farli e moɗon yahugol. Jonno yahugol Safa e Marwa ɗo, yalli haray on ti ɗo kadi ko be hara himmo laaɓi. Andi en jantike wanga gongol tarago suudu Kaaba ndun, o gasa o ardo e ɗum yeeso, ma, jumhuru en no yaari wonde ko farilla hara himo laaɓi. Wondugo e laaɓal ɗum ko farilla. Kamɓe ɓeyi ɗum ko charte e sellugol tarago suudu Kaaba ndun, e taw hara on tino wonde e laaɓal, mo salligi. Si tawi on tigi alda e laaɓal, o wangike, o tarike suudu Kaaba, o alda e laaɓal, haray ɗum ɗon ko mere e konngol jumhuru en. E riwaya mo Imam Ahmad filli, fillaro e Imam Ahmad, Abu Hanifa ko ɗum e madhab muɗum, e zahiriyankoɓe, ko wonde laaɓal ngal ka wangagol wona charte fi yo wangal ngon sellu, ko sunna. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɓuri hanude. No sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kanko e sahaba ɓen ko ɓe wangotono, hari ɓe laaɓi. Ɗaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "At-tawafu salatun walakin ubiha fihi al-kalam. Faman takallam falyaqul khayran." O kama qala sallallahu alayhi wa sallam, laaɗo maaki wangagol taaro suudu Kaaba ko julde. Mana no wayi wa julde. Kono ɗon kan newnama yontigi wowlu. Ka nder julde na yontigi wowlu few, kono wangagol ngol on tino wawi wowlude. O wi mo wowlay noon, yo wowlu ko moƴƴi. Cheikh Sam Ibn Taymiya no waɗi munagasha ɗin konnguɗi moƴƴi. O janti tigi on ko raɓɓiɗi ɗon, o wi wona charte. Waɗi, ko goonga nandinama wangagol ngol e julde nden. Kono ko nokkeli goo nandi, nokkeli goo no seedi few. Wangal ngon ƴettata ñaawore julde few. Ko waɗi wangagol ngol ruku e sujudu ala ton, tayya ala ton, salminango ala ton, ɗum no ka julde. Hein? E fewtugol qibla, waɗɗagol fewtugol qibla, e Kaaba on, waɗɗaki ka, ala ka wangagol, kono no ka julde. No woni ton o addi awjuhuji bus, ko seedi kon hakkunde wangagol ngol e julde nden, ko o wi ɗum ɗon ko shartina ka julde kon, ɗum wiyata kañum shartina ka wangagol. Kol konngol ɗon, konngol ɗon ɓuri jiccinde fi kala ko wowluɓe ngol ɓen ko seeɗaɓe ni. Kono noon no haani neɗɗo on hara o wangaaki, o alda e laaɓal. Kono sen farli on tigi o wangi ko alda e laaɓal. Ma o fuɗɗike wangagol mo wondi e laaɓa, o yahi haa e nder wangagol makko ngol, o heɓoyi wano laawi nayi ma laawi joyi, e salligi makko fuutiima. Jooni non ɓiƴowi no woodi, so wi o yaltay ɗon, o yaha salligagol, o annda ko honde wata artugol ɗon. Ara e saaji goo mo naati wangagol, wano ñande 12, 13. Ma si tawi hajju ngun woni hewti, wano ñande 5, 6, 7 e donki. Haray wangagol, taaragol suudu Kaaba ɗum no satti haa feƴƴiti. Jooni non on tigi, kono o, ka tumbere jama ton, salligi fuutike mo ton. Luttani mo nde wootere ma laawi ɗiɗi. Jooni non no gasa, ngol taaragol no ƴettani mo gasa leere fof ma leere ɗiɗi. Inen no fof woni meere, jooni ngo yaw kadi o salligi o fuɗɗitoyo kadi e ba. O yejjitanta en ɗum. Jooni haray, ɗum ɗon so wi'en yo timmi, so timmini, alhamdulillah. Haray wonaali, wangango makko ngo wonaali meere. Jooni no yawgol hakkunde Safa e Marwa, ɗo kan no fottana wonde laaɓal ngal wona charte. Ɓay Nelaaɗo maakaali yahugol Safa e Marwa ko julde. O eɓɓiniraali ɗum nge julde nden, o nandinaali. O wi, "Kono wa tusannu fihi taharatu." No sunnina ka yahugol Safa e Marwa laaɓal. Tawti no laaɓi, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Si tawi noon e nder ɗum ɗon salligi fuutike mo, ɓay yahugol Safa e Marwa no neeɓagoy, no woɗɗi, no woɗɗondiri. No hakkunde Safa e Marwa, so wonaa mi fayi ko telen, 800 mètres, iwgol Safa yaha Marwa. No woɗɗondiri, jooni, yahugol ɗum ɗon fof no gasa wonde ɗum no yaa ƴettana on tigi leere e goɗɗum. Won ɗum ɗo fof tawa on tigi wonti e laaɓal, haray welata fii. Wala kullin no yiɗa, ko sunna wondugol e laaɓal nde no yaha hakkunde Safa e Marwa. Wassitaratu, no sunnina kadi, tawa on tigi no surri, no wondi e conci. Kono sen farli on tigi yahi Safa e Marwa, himo ɓorti haa laaɓi. Haray no konta, si tawi ko wangagol ngol yarli, si on tigi ɓortike haa laaɓi, o wangike. Innen ko jemma, no niɓɓiti, lampulji alaa, ko lawnu, na fewndo ɗo. On tigi o ɓortike, o laaɓi, goɗɗo o reenaama, o wangike. Kontete ka kontetaake. E konngol jumhur kontetaake, no wawa si o ɓortike, o tewike pas, o ɓortike haa o laaɓi, o juuli. Anndi juulu e ɓornagol conci surra awra mum on si juula, si tawi ko surrite kon no woodi ɗum ko farilla, no waɗɗi. Bal ko sharti yo julde nden sellu. So waɗaali ɗum julde makko nden sellata. Yarli kadi ka wangagol ko wano noon. Jumhur e wi hii, wano ɓe waɗiri noon ka laaɓal. Amma yahugol Safa e Marwa, en anndi ko ɗum ɗon ɓuri jaasude seeɗa condition ji mum. Ɗon no yiɗa ko sunna, yo taw on tigi no surri awra mum on si o yaha Safa e Marwa. Wal muwalatu e jokkindirgol ngol. Jokkindirgol ngol kadi ko sunna. Bi maana al muwalatu an yaf'ala as-sa'ya marratan wahidatan wa la yaqta'u. Yani ko waɗugol fow waɗande nde wootere. Na waɗugol fowto, yani jooni yaha laawi tati, jooɗo fowto ma waalo ɗaano ɗon taw, haa immoyo noon kadi na, jooni aada yo continue. Si tawi noon ko sabu ronkugol, o yahi laawi tati, laawi nayi, koyɗe fof muusi, o yahi o jooɗike ɗon, o ɓaarike pilier wal na mi fowto ɗo seeɗa. O fowtike ɗon minti 10, minti 15. O immike kadi o continue ɗum ɗon, kontataake taƴindirgol. Amma on tigi yaltugol o yaha, inde jooni mi yaha mi soodoya ko mi ñaamata. O yaha o laabi nayi, o yalta o yaha o soodoya ko o ñaama, o jooɗo o ñaama toon taw o jooɗo ɗon haa ɓernde makko ɓutta. O inna he, aade no de ko e yawgo Safa e Marwa woni, mi gaynitaali, accu noon mi yaha mi gaynita. O ara o naata, o gaynita. Haray no kontaama, kaa ɗo so arti ko yo fuɗɗito e baa, ko wanno ko ngaren no woni meere, o taƴindiri hakkunde muɗum. Muallif on, o nafiri en ɗo ka tusannu, wolle ɓay wi ko sunna, o nafiri en ɗo wonde haray wangaango makko ngon bonaali, fii o taƴindiri. Hay so yalti, wi'en salligi makko on boni, O yalta, o yaha ka hurgooji, o salligoyo. O arta kadi, o fuɗɗito ka o yaltirno, o naatira ka o yaltirno ɗon, o fuɗɗito ɗon, o kontina. Hara yaagol makko ngol bonaali. O mahay e ɗimmun ɗum e hoore aranun ɗum. Si tawi hara o heɓi laabi tati, ɗin ɗon laabi tati bonaali. Yo konteer on fuɗɗito ɗon, o arda watta nayi, watta joyi, watta jeego, watta jeɗɗi. Kono non, taƴindirgol ngol hara na hay fus, na nganto hay huunde, ɗum ɗon no aña. Haray baraaji ɗin no ɗuyti, ko waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam na no waɗirno, maaki, "Khudu anni manasikakum", ƴette e juuɗe an e hajju mon ngun, noone hajju mon ngun. O wi, "Thumma in kana mutamatti'an", refti non jooni, si tawi ko wannoɗo tamattu, o heɓi ɗiɗo laabi jeɗɗi, Safa e Marwa. O iwi Safa, o yahi Marwa, o arti Safa, o hooti Marwa, o arti Safa, o hooti Marwa, o arti Safa, o hooti Marwa, o arti Safa, o hootoyi Marwa, woni jeɗɗi, o gayni. Si tawi ko tamattu o waɗi, la hadiya ma'ahu, o naɓoraali hadiya, o jogaaki hadiya, qassara, on tumaati o meka sukunu makko ndun, o raɓɓinɗinna ndu, qassara min sha'rihi, o meka sukunu makko ndun. Maana ɗo, o meka sukunu ndun fop, naawigol taƴay ɗo gokkun, taƴa ɗo gokkun, taƴa ɓaawo ga gokkun, taƴa hoore ɗo gokkun, terto, wano woɓɓe goo waɗirta non. Awaamu en woɓɓe goo no woodi ɓe ɗuuɗa faamu, ko non ɓe ɗumannorta. E meka gongol, ɓe mekata sukunu ndun fof, hoore nden fof. Kono ɓe taƴa ɗum cat, cek, cek, ɓe nagasi. Yo, haj, ruh. Lala. Waɗɗo tamattu ko ɗo ɓuri moƴƴande mo, ko ɓuri moƴƴande waɗɗo tamattu, ko na yo fembo so gayni umra o. Ko yo meko, o acca sukundu, ko o femboya ka hajju. Allahumma sina hara, on tigi ar law, si on ti hewti joni, tawi ko wano 15 sabodu donki. Ko fewn ɗon o gayni wadde umra. Joni no luttani mo ɗon ko fanɗi, wo ko fanɗi fayda balɗe 20, haa yeeso ɗon e hewtugol ka o fembanoyto hajju ɗo ñande 10, ay o fembanike hajju o ñande 10 donki. Haray, dumunne juutuɗo no woodi ko tata sukun ɗum fuɗiti, haray ko fembe no woodi. Si ko ɗon ella ala yo fembo. Kono inne joni ko o gayni umra makko on ko ñande 6 donki. Joni ko luttani mo ɗon e fembanagol hajju ngun ko balɗe 3, ma balɗe 4. Ma wiyen ko ñande 7. Bal wiyen ko ñande 8. Ko nden ñande o ari, ñande 8, yawmu tarwiya, ko nden ñande o ari, o waɗi umra makko on. O firti, ko ɗon ko yo firtu tun kadi, umra on, o fiɓa kadi hajju ngun. Donc, balɗe 2 haray o hewti fembanagol fi hajju ngun, haray sukundu fuɗaali moƴƴi. Ɗo haray ko ɓuri moƴƴande mo, ko yo meko. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum o yamirno ɓe, ko ɓe meko, o wiyana ɓe fembo. So fembike bonnata. So fembike ɗon, wono joni hajju ngun, o hewti, o waɗoyi hajju ngun ñande 10 donki, tawi sukundu fuɗaali moƴƴi. Kono be o fembo, ko yo rewnu lanseeti on e hoore nden fuu, hay si sukundu alaa ton. Ko be o rewna fof o garsa, beru ko woni ton kon taƴa. O wi so waɗi ɗum, wa tahallala, haray o dattini. Joni, si waɗɗo tamattu, o wangike suudu Kaaba laabi jeɗɗi, wangango umra. O yahi Safa e Marwa laabi jeɗɗi. O mekike, haray khalas tahallala. O dattini, bi maana, joni ko yo ittu wudere nde nge wana nde si ko gorko o wallina to, o ɓorno conci makko wowaɗi. Hande kadi ɗon e o harminande hajju, ko harminano, ko haɗano, ko haɗno kon fof fi harminangol hajju ma umra daganike mo. Mana joni, o ɓonto conci makko wowaɗi ɗin, o waɗay parfum, si mo faala o pennitoto, si mo wonde sonnajo makko, mo wawi sannade sonnajo makko on, hunde haray, hunde ko haɗa, ko daganinomo kon ala. Ko ɗum wiya tamattu, yatamatta. O dakmito, yani o heɓay rafahiya. O waɗay piiji ɗi tawata, ko dagi kon fof o waɗay. No wawa si ko ka makko o woni. Mo ɓorni conci makko, mo wadde parfum, imo peeñaade, imo sannaade sonna makko. Huunde o, ay, ni fof mo watta matto ɗon haa inne noon ñande jeetati, yawmu tarwiya, on tumaati wiye noon, awa, en fokkiti yawgol Mina. O looto ka nokku ka o weeri ɗon, o looto, o itta conci ño'aaɗi ɗin, o waɗa waanaare nden e wudere nden, o wiya, "Labbayka Allahumma hajjan, Allah mi annike noon waggol hajji." Ɗum ɗo si ko tamattu o waɗi. Wa illa, si tawi no na tamattu o waɗi, o wangike suudu Kaaba laabi jeɗɗi, o yahi Safa e Marwa laabi jeɗɗi, imma hara ko o mufridu ma ko o qaarin, haray konde o dattinoyta, halla ida hajja. Ko o dattinoyta ko so hajji. Ɗo haray ko yo heddo mo wonde ihram makko on. Yabga muhriman ila yawmi tarwiya, summa yakhruju ila Mina, wa yabitu fi Mina, summa yadhhabu ila Arafat wa yaqif, summa yarji wa yabitu fi Muzdalifa, summa yarji ila Mina wa yarmi jamrat al-aqaba. Hadha yawm al-ashir, yawm al-eid. Fa idha rama jamrat al-aqaba, idhan yahliq. O fembo noon, summa yatahallal, at-tahallul al-awwal. Wi, "Wal mutamatti'u idha shara'a fi tawafi qata'a at-talbiyata." Waɗɗo anniiɗo tamattu, so ari, tawi ko iwɗo yaasi, o rewi inne jooni ko Madina o iwri. O ari ka Dhul Hulayfa, o annike ɗon umra makko on. O hewti Makka. So o naati ka juulirde, yarli ko naatugol ka juulirde nden, ko ɗon o accata labbayka Allahumma labbayka, ka ko so fuɗɗike wangagol. Woɓɓe so ari tun, no hewtiri ka juulirde, juulirde suudu Kaaba, labbayka Allahumma labbayka ko yo walli. Yaqta'u talbiya bi mujarradi al-wusuli ila masjidil haram. Woɓɓe ni o, ko tuma o naati, o ari ka Hajarul Aswad, de mo naata haray mo no, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk." So hewti noon ka Hajarul Aswad, o wini, "Bismillah, Allahu Akbar." Ɗon hannde kadi, "Labbayk Allahumma labbayk," ala hannde kadi. O taƴay talbiya on. Ɗo kadi ko honɗo o fuɗɗoto talbiya? Ko tuma o harminani hajju ngun. On ɗo ko mutamatti o wiya. Mutamatti so ari tun o hewti, o naati Makka, o hewti ka suudu Kaaba. O nootto haa o hewta ka suudu Kaaba, "Labbayka Allahumma labbayka." So na hewti ka suudu Kaaba, o fuɗɗike wangagol, lanni taw yo wango, jooni o nangi dewal goo. Talbiya on ko dewal. Wangagol on ko dewal. Kono ɗi hiɓɓondirta kanji ɗiɗi. O waɗay ngal dewal ɗa nootagol ngol haa o hewta. Parce que labbayka Allahumma labbayka ko dewal moolanangal Allah. Tabintinagol Allah ngootankaagal. Mantugol Allah, jarnugol Allah, qirritanagol mo. Kono si o ari wangagol ngol jooni, ɗum ɗon yo walli jooni taragol suudu Kaaba, ɗum ɗon kadi ko dewal wongal goo. So gayni taragol suudu Kaaba, yaagol Safa Marwa kadi ɗon kadi watta talbiya, fes o noortaako few. Ɗum ɗon kadi ko dewal wongal goo, ko du'agol, mawnigol Allah, jantagol innde Allah. Ko ɗum o watta haa si o gayni noon, o waɗi tahallul, o anni woni ɗon kadi hajju, o wi, "Labbayka Allahumma hajjan." Fokkiti kadi hajju e yo, awa, talbiya on arti. Ɗo kadi ko yo jokku, "Labbayka Allahumma labbayka." Ɗo kadi haa o bugoyo Jamratul Aqaba. So yewtoke Jamratul Aqaba ɗon haray kadi lanni, ɗon haray talbiya on lanni hannde kadi. Jooni balɗe luttuɗe ɗe wonata ɗen Mina, ɗum ko ñande 10 on ɗon, ɓaawo on tigi bogol Jamratul Aqaba, 11, 12, mo neeɓi 13, no fof talbiya alaa hannde kadi. Ko dewe goɗɗe goo, ko jantagol innde Allah. Sabu maaki, "Ayyamu Mina ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah." Kono hara talbiya on lanni. Idan natawaqqafu huna, inchallah. Tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgo, jaɓanen ko golluɗen ko. Allah newnan en, ittana en nde newnaare, newnan en yahugol hajja. Hajjuɓe yo Allah newnu ɓe fillito laabi bus, ɓe hajjaaɓe yo Allah arsiku ɓe hajjoygol. Allah jaɓa en, Allah okkor en e nder ngurdam men ɗam hajju ngu o jaɓi. Tawa tan joɗɗi mum ndin ko aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, si tawi en ƴetti konngol wonde wondugol e laaɓal ngal wona charte fii yo wanngal ngon sellu, on tigi wanngike haa imma o fuɗɗudu e anngal laaɓal ngal. O aldaano e salligi, a sasano mo e fuɗɗoto wanngagol. Ma salligi on firtoyi ka hakkunde wanngagol. So en wii so on tigi gayni wanngagol ngol, ko yo yaw ka ɓaawo Magam Ibrahima o juura darɗe ɗiɗi. Jooni noon ka julde kan, julde nden sellata e ɓaawo laaɓal. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahur." Allah jaɓata julde nde alda e laaɓal. Ko riwaya goo, riwayat Muslim, o wi, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Hadis Abu Hurayra. Nulaaɗo maaki, Allah jaɓata julde goɗɗo e mooɗon si o tayraama haa tuma o salligi. Jooni noon, o aldaa e salligi. En wii wanngaango makko ngon no selli. Ko honno o juulirta? Kaa ko yo accu ɗon? Yo yaw o juula, yaw o salligoyo, yaw ɗaɓɓa haa ka o heɓa o salligi. Yo o arta, ella alaa. Yo on fasil waɗɗo ɗon, distance waɗɗo hakkunde o gaynugol wanngagol ngol e o juulugol ngol ɗon, ɓay ko ɗaɓɓoygol laaɓal, etagol fii no laaɓira. Mo no e etagol fii waɗugol huunde, ɗin wasilaaji ko waɗita huunde nden, haray no wayi wasi mo waɗde huunde nden. Ella alaa, haray yo yahu o salligoyo, ka o salligoyi wo, o arta, o juula darɗe ɗiɗi, rak'atay tawaaf. Ɗum haray sunna on ko yo juulu ɗe. Na wi jooni ɓayre o salligaaki, jooni o acciray non. Naam. Yani jooni yahugo Safa e Marwa, jooni fowtereeji no woodi e muɗum, no woodi puus puus o ko ya jooɗo, awa goɗɗo puuse. No woodi julle goo ko julle courant. A jooɗto ka jullere, ya jogii ɗum ma, dogirana ɗon hoore ma, wurr. Ko silencieux kadi, wala, alaa bruit. Yarli no, si tawi hiɗa waawi seppande hoore ma yaha. Kono ko aamuɗo. A yahi ƴettiɗen julle courant, a jooɗike muɗum, war, a yahi, a waɗi yahaara. Haray sa'yu ma on, yahugol ma ngol, haray ngol kontaama. Hii, ngol kontaama, kono noon baraaji ma ɗin hewtata baraaji seppuɗo. Laɗo ma kan no Aisha, o maaki, "Ajruki ala qadri nasabiki." Njoddi ma ndin ko embere tampere ma ndin. Embere no tampirɗa wo, ko noon baraaji ɗin ɗuuɗiri. Seppuɗo seppani hoore mum koyɗe, tawi himo waawi. E saliiɗo seppude aami, ƴawi e goɗɗum ko waɗɗete, haray oɗa no jogii baraaji ɓuri oɗa. Kono noon ɓe fow, haray ɓay tun ɓe yahii ka yahetee ɗon, bi jasadihi, haray o kontaama, haray o kontaama o yehi. Wa billahi tawfiq. Jidarul Hijr, ko maadi waɗa ka, ko ɓen Hijr Ismail, ko wiya ko e wi Hijr Ismail, aslan ko Hijrul Kaaba. Andi ɓorngol no waɗa ɗon. Jooni no mo ƴawi e hoore ngol ɓorngol. Jooni ɓorngol ngol, e ɓorngol ado ka tournant on woni ɗon. Ga on, ɓorngol ngol ko e hoore fondation ka, suudu Kaaba ndun woni. Si on ti ƴawi ka hoore ɓorngol ɗon, ko ɗon o yahi, haray ko e hoore suudu Kaaba ndun o wangi. Bi maana wona suudu Kaaba ndun, goɗɗum e suudu Kaaba no ɓaawo. Sen farɗi jooni, jooni hino ko ɗum ɗo wonno suudu Kaaba ndun. Ɓe taƴi non, ɓe ɗuyti ɓorde ɗo. O fondation ɗum ɗo ɓe acciri ɓaawo. Ɓe taw ko ɓe mari feere mum kon, ko ɗum ɗo on ɓe waawi ɓantude, ɓe naɓa haa ka ɓe haani hattiroyde. Ɗum ɗo ɓe acci. Jooni non, hari ɗum no acciraani, no waɗa ɗo tun ɗum fondation ko ley, tun ni. Tawoy ɗum ɗon no wonde sonja, Ɓe waɗoyi maadi e hoore muɗum, ɓe waɗi maadi, ɓe ƴetti ɗo, ɓe addi haa ndu soɓɓum ɗo, ɓe addi hadi haa ɗo, ɓe addi haa ɗo, ɓe waɗi ɗo dambukum, ɓe waɗi ɗo dambukum. Ɗi soɓɓini ɗo, ɓe tawi ɗiɗo yimɓe no fiƴaade, no tampude. Ɓe ari, o liya wongo soɓɓum jooni, ɓe rewniri ni, ɓe kaafiniri ni, ɓe ari ɓe tokki ɗo. Jooni no woni rond. Jooni no ɓorde ɗo, heɓi ɗo, ɓorde ɗo heɓi ɗo, ɗo maadi ndin ko e hoore fondation suudu Kaaba jeeya. Sa ƴawi hoore ɗon, haray bi maana no woodi ko accitirɗa ɓaawo seeɗa ka wangagol ma. No wawi ko chadarwa noon, chadarwa noon ko baki ɗon ko seeni chadarwa noon ko e nder ko suudu Kaaba ɗum tawa. Sa ƴawi hoore chadarwa noon a wangike, haray ko e hoore suudu Kaaba ɗum wona ɓaawo mayru wangiɗa. Normalement ko ya wangu ɓaawo mayru. Kanko noon o wiiri kono ɗum ɗo konngudi fof en yettu ɗum ɗon fof ella alaa e muɗum. Hay si ko hoore ɗo on tigi ƴawi o wangi, ma ka hoore chadarwan, haray o wangike suudu Kaaba. Hay si seeɗa wontiri ɓaawo, ɗum ɗo naafuy. Darsu hannde je ɗo kadi. Jooni o wiɗa so tigi wonda e hadiya on ka umra ɗa. Tawi noon tawi no wondi hadiya on ka. E yalli mu, honno wiyete almutamatti. Almutamatti o haana addorde hadi. Mutamatti, si tawi on tigi no addori hadi, na e waɗa tamattu. Ko ɗum haani Laaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗa tamattu. Tawde mo addori saaga hadiyan. Madama saaga hadiyan, na e tamattu. Hay, yani, yamdi ala ihramihi. O heddoto. Ɗum mo waɗi ihram. No yedda hakkunde karama ko ɓe, woɓɓe no wi no sella. Hay si mo addori, o firta, o waɗa faslu hakkunde hajju en e umra on, waɗa tamattu. Kono ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no wi gasata. Naam. Yo habbo yo ɓe ka. Hara ko oya woni puusude. Tawi ɓeɗo ɓe landi jooni, mono wondi wano e sonnaaɓe. Andi sonnaaɓe inama kamɓe hakkunde maandeji ɗi noon ɗiɗi o naayi ɓe dogu. Woni kanko no gasa so dogi ɗon, o accay ɓe. So imma o yaada e maɓɓe yaadu maɓɓe ndu. O waɗaali sunna doggol ngol. Ma so dogoyi, o attoyi, o wontoyi yeeso. O aray mo haani habbade, ɓe sinani ɓe majjondire. Ɗon so habbike ɓe ɗon. Hara ella no woodi, hara o kontama o taƴindiri. Ella ala, mo wawi habbade ɓe. Bal, karama ko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no wi, si on tino wonde e sonnaaɓe ma nawnuɓe, haray wona sunna e makko kanko gundugol ngol. Yo yaa yaadu maɓɓe ndu. Haray kanko sunna gundugol ngol iwi e makko sabu ngol nganto ɗon. Si en wi'i o acciiɓe ɗon, o gundi, e tawi le so o continue noon ɓe majjay, haray ko yo habbo ɓe. Hein? Fattaqullaha mastata'tum. Landal maɓɓe ɗimmal ngal jooni si a puusude goɗɗo. O waɗi goɗɗo e puus puus. Yo, ka wangagol e ka yaago Safa e Marwa. Jooni an ko yaagol ngol ɗon, hoto kanko wonɗa e puusude. Hara an a kontaama eɗa wangaade. Kanko kadi o kontaama himo wangaade, yani on fof on heɓiday. Ka on heɓidata. Ɗo no ari yeddondiral. Si tawi jooni ko mi yino ɓe addi yeddondiral ngal ko si a bambi won paykun, ma sikki ɓe ya towi paykun. Jooni hajjude e paykun. Wanngagol mo ngol, himo haani wanngaade. Jooni noon, si a towi mo, a wannginii mo, hara, yani, an a anniike wanngagol, jooni ko ya tow mo, wanngoɗaa an feere. Ma accaa mo, yaha wanngoɗaa ko maa kon feere, towaa mo noon fii wanngingol mo. Maalikiyankooɓe ɓen e Imam Ahmad fii riwaaya, ko noon ɓe yaari. Bi maana, a waawataa mo towde, anniyoɗaa ko fii makko e fii maa. Nde wonnoo kanko, ko an anniyantoo mo. Ɗum ɗon ko telen ka paykun. Amma si ko hellifaaɗo, ya puusude mo, o anniike himo wanngaade, a anniike hiɗa wanngaade, a taarinii mo haa on timmini laabi jeɗɗi, on fof on heɓi. Ko noon si ko yaago Safa e Marwa, parce que an a wallu mo, kono naa an woni mo e waɗande. Kanko woni anniyaade, anniye makko on no yona, kanko woni anniyaade waɗana hoore makko. Anndi paykun no kanko alaa anniye. Ko an woni e anniyanaade kun, ko an woni e waɗande kun, waɗinde kun. Ko ɗo ɓe wi'i ɗon yeddudal ngal ɗon no jogii doole moƴƴi, wonde paykun kun anniyaniɗaa ko wanngingol kun. Ɓay ko an woni kun e anniyande, kankun alaa anniye. Gasataa ka anniyanoɗaa hoore maa wo kankun wo yaadon nde wootere. So a accaa kun to, an waɗaa ko maa kon haa gayna. Ƴettoyaa kun anniyanoɗaa kun non, waɗinaa kun. Ko ɗon no waɗi nisaa. Min ko mi yii kon fii kala karamokooɓe kummaluɓe no wii ko bee non. Ɗum ɗo si a anniike, ko maa kon wo, ko makko kon wo, on yahii, on wanngike, on yahii Safa e Marwa, haray on fof on heɓi ɗi. Iza ijtama'at ibadatani min jinsin wahidin wa lam yakhtalif maqsuduhuma, dakhalat ihdahuma fil ukhra. Kono Cheikh Mamadou Moussa ibn Uthaymin waɗi niqaashi masala o moƴƴi noon, mo luggini ɗo moƴƴi, mo yewti kanko, himo ooñori wonde a waɗanay hoore ma feere, waɗana paykun kun feere. Kono ɗum ɗo, si ko hellifaaɗo, anniyantooɗo hoore muɗum, ɗon haray, si a puusii mo, a anniike on fof mo bee heɓay ko mum kon feere. Bon, hajjangol mawɗo muɗum e yoɓugol goɗɗo goo, o hajjana mawɓe makko ɓen, ka baraaji mawɓe makko ɓen gootu. Mawɓe makko ɓen haray ɓe heɓi hajju, madama mo o yoɓi on waɗiri no haaniri non. Ka baraaji hajju ɓe heɓi, kono an, si a waɗanii mawɓe ma ɓen hajju, ɓe jogii baraaji. Ko waɗɗaa kon, an, ko waɗɗaa kon, a heɓay konti baraaji hajju, ɓe heɓa kamɓe kadi baraaji. Ɗon noon, si ko goɗɗo goo yoɓuɗaa, non a maraa ɗin baraaji ɗon, golle ko o waɗi kon kanko. Anndaa a heɓay baraaji golle ko waɗɗaa kon, heɓa baraaji ko waɗanɗaa ɓe. Ɗum ko non ɓuri moƴƴude. Kono noon wi'ugol ɓe heɓii baraaji hajju, si ko goɗɗo ko yoɓanɗaa ɓe hajju, hajjani ɓe haray ɓe heɓii. Naam. Haray wota yeggito aroygol ɗo foto ɗo e 9 heures on, 9 heures 00.